koy inde joomam puɗɗiimi yimram bun saydu diini mi juule muhammadu ɓurnaaɗo windere mo adunaaru tagira jom lasli diini almuudo wallam hakkille rokkam e timminde yimram bun saydu diini ardii ko boɗo wiya e sifu umru ceernam muhammadu saidun siraaji diini to yirlaaɓe ngiwɗaa e nder reedu fuuta ngarɗaa e kolɗaa ngam lewde diini hayneere koyma gurel e gangel fof maɓɓe fof maa ko diini a yii ɓurɗo windere gila fuuta ngijilon ko nden ɓernde yanana aresndaama diini o yehi makka wangi kala jookli timmi o juuri muhammadu ɓurnaaɗo diini ko allahu yidma o rutti o waɗma muhammadu saidun siraaji diini dokkaaɗo timmal kala ilmu gandal l'islaamu joyi calɗi aɗa humni diini gila ceerno hamme jom lasli gandal o haaliino ceernam ene laaɓi diini waliyaaɓe kawri aɗa laaɓi dokkal koto allah joomen woni jobdi diini seeren ɓe kaali mbaɗi defte mbindi almuɓɓe jangi jom lampa diini aronti muhammadu ɓi bajjo aminata kame cheikhu tijjani ɓeydowo diini ko qur'ana labiɗa e hadisaji annabi dokkaɗo sayfiyul islamu diini maldaɗo peewal gila feeñi timmal kadi waawi gandal gollirɗo diini jom dokke nunɗal peññinɗo baawal koto allah ummi koton faati diini ñene yontidaka tinɗande ngarɗa haa koota to ngiwɗa ka kisɗo diini ndaw sirru nder mum ndaw dokke ɓuri mum iwi ɗum to joomen ɗo deweteeɗo diini koye sirrudaka ndewataɗo joomma nduwoɗa ko jiɗɗa keɓa hayru diini ko allahu yidma o rutti o waɗma muhammadu saidun siraaji diini jom fannu jeenayi alluje gandal kala fannu heen fof ene faamna diini jom goonga feeñi lomtiima annabi e sunnaaji muɗum haa ñalngu diini jom ɓernde laaɓal jogitiiɗo tagawa ilallahi joomen ko siraaji diini allahu joomen yo yob muhammadu kala hayru moƴƴere haa ñalngu diini yo junno nguurdam ceernamɗo ahmadu lomtiiɗo baamum jom kasfu diini duwotoɗo jaabe ɗo allahu joomen dontoyɗo baamum kala dokke diini kame ɓesngu ma fof e almuɓɓe ma fof kisal e yurmeende duumo e diini ya rabbi sallim wa salli juula muhammadu cuɓaaɗoy nder halgu diini wa ali mustafa e sahabaaɓe muɗum wattabi'ina ila yawmi diini allahumma salli ala صلاة الفاتح